fuɗo holla kautal hore seje kautal ɓiɓɓe woyla kautal hore seje CGM ɗo walla kautal. Assalamu alaikum badidiraɓe daroɓe Hausa jeɗiɗi on jaɓɓama ha yeɓirdu Hausa jeɗiɗi daga to gallure Douala dow majum on mbiyama jaam Allah e kisale nden ka won e moɗon hande bo en ɗon ha wakkatire ndeɗo ɗo gam yiltitango on taskara gaɗetono ka hanki en keɓay ka wadgo en gartiri ka hande taskara laran ka fedde nde CGN hawtade be ɓen bowaɓe ha nder ndeɗo tarde en tammi yago laara ko CG wontiri ɓawo ɗon garten jaɓɓen hoɓɓe meɗen jehen daren ko CGN wontiri. hako larani yakeji CGN ɗo majum moggal ummatore yuɓɓinama ɓe jeehi hande hawtade be ardiɗo ɓe Baba Hamza ɓen man ɓe jeehi ha laamu ɓogo gam waɗango mo ɓagare wodani Maigari Bello wato hande barka be korwal ngal ɗo kadi ɗum majum hawtade ɓe yettingo nelal mo ɓagare wodani docteur Mamadou Bayero Fadil e non bo seyo ngoɓe gaɗi kadi jamaje yalɗirɗe ha nokkure majum ɓe kolli seyo mabɓe e non bo jaɓɓama tilinka kaɓe keeɓi ha nder ɓogo hawtade ɓe laamiɗo muɗum kadi ɗon majum ɓe gaɗi taskaraji ɗuɗɗi masinta ha faynen ɗon gartana ha ko larani yakeji CGN ɓiɓɓe wato jangoɓe ɓe gaɗi lardo mabɓe ha nder berniwol Douala ɗo majum ɗum ha sare CCC kadi ɗon majum ko yata ɓiɓɓe nogas e guelɗe kawri ha nokkure ndeɗo ɗo gam wadgo lardo muɗum lardo man wolwanoma ngo waɗi ngo sali jaam hawtade be ɓen ɗon tiniɓe ɓe collège Adana kadi ɗo e ɗon majum lardo mabɓe man ɗon heeɗa ha toggitorde muɗum walla bo tontol muɗum kadi ko mbiyeten ni CGN efti anniyaji hawtade docteur Mamadou Bayero Fadil be dede ko oɗo waɗa ha dow duniyaru nder lesdi Cameroun be wallutugo ɓiɓɓe jangguirle ɗum majum ko yata ɓiɓɓe 50 tammi winditego ha école Adana ha Yaoundé kadi ɗo majum ha jiha Gotkabo bana jiha Marwa ɗum fu majum ɗum ɗo sappi hande ɓiɓɓe tammi ɓe wonirgo ton majum hawtade ɓe tini ɓe dariɓe darde dow tugordu docteur Mamadou Bayero Fadil ɗum ɗo woni ko ijja ha ko tammi wolwego ɗo e ɓarte waɗa kadi anniyaji ɗuɗɗi kosama en tammi lortugo dow maji ha ko larani yakeji ɗin ɗon tawi ɓiɓɓe tato tammiɓe yaago hande leddi Turki gam tokkingo jangle mumen ɓen ɗon man ɗum keɓuɓe hande lardo ngo baccalauréat kadi ɗo e ɗon majum docteur Mamadou Bayero Fadil inaji mako ha ko larani yakeji doctorat bo ɗo tokkitini hande orgal muɗum. On gettama derɗiraɓe ɗum ɗo on keɓɗen ko ɗibbitiɗɗen seɗɗa ha sammere nde ko gewteten ha ko larani kuuɗe CGN kadi haɗo en ɗo mari ha jungo am ñaamo e Hamidou Bello bowaɗo jaɓɓama hande bo ha tarde meɗen nde ɗo nogas e jeeɗiɗire lewru jeetatabru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. wettima Modibo Yaali ɓe noddugama hande bo ha nde hirde en keɓa en caka kubaruji CGN bana ko wowa. Naam ha ñaamo nano am en ɗon mari goto e bowaɗo meɗen hande mawnirawo Alaji Hammadou Pette jaɓɓama maɗa e bisimilla maɗa nder tarde ndeɗo ɗo. mi yetti Modibo Yaali ɓe siftinorgo am hande bo en kawta en kirande en keɓayno hawtugo Kenya en ɗum warti hande asawe en kawtata en kuwa en kira bon miɗo wela bo en kirdan be yimɓeji meɗen bako wowa ewnutoɓe ewnuto to ɓe ewniman ɗo bo ɗum ɗo ɓedda sewo ha kugal man. Naam woɗi en getti en ɗon mbiya kala marɗo haaje ewnugo en o foti o ewna en dow hande tongode wonde ha less alamako nden ɗon tongode ɗum nogas e jeenayyi ɓawa to waɗi jeego nogas e jeenayyi non en mbi 91 kadi nogas e jeenayyi 14 capanɗe joyeenayyi 14 mi fuɗɗitaka en mbi 91 nogas e jeenayyi 54 14 ɗo majum hello WhatsApp ɓurata laaɓugo to o waɗi hito mako ɗo e ɗon majum on gettama on barkininaɓa ha on goni fou e kadi min koosi lawol e Hamid Bello en jiiɓe hande ummatore hawtade be ina ka docteur Mamadou Bayero Fadil e ɓe jeehi ɓe jalɗiri hande e laamiɗo ɓogo ɓe jarani ɗum hande seyo mabɓe be joɗago mako hande dow korwal kadi ɗo woni hande dede ko puɗɗirten tarde meɗen hande yingo ma dede dow ko feƴƴi majum. Wettimoɓe Boy Yaali ɓe hokkugam ngol ƴamol en mbino ha CGN
to ko ina fu gasan en ɗum no ngelo CGN ɗo wona ha woyla ha deydey no hani wonirgo fuu ha bommi men waɗi besimen fu en giɗi CGN tawe to ɗum heɓi ɓi woyla en mbi ɓogo heɓi seyo Maigari Bello lamake ɓogo e CGN mboɗo ha mara version Doualare chef de délégation muɗum umrama dow konngol Alaji Mamadou Bayero Fadil kacalla o woyla o waɗanimo barka fodde ko taskarangon nga waɗa o yeddiga ɗum ɗo heccidi ɗo o waɗanimo barka e heɓtugo wonde maɓɓe ɗo nane ma ɗum gelotoden en mbi ha wuro fuu en keɓa CGN ɗo dari bana darde CGN ha Marwa darodi ha Doualare be Baba Hamza non woɗi en giiwe hannde ummatore man banno ɓe jalɗiri ha totton en ɗon mbiya natal ɓosowal ngal wala hito e Alaji Hammat Pette yigo maɗa hannde deyde Sa Majesté Maigari Bello jaɓɓori himɓe ɓen ɗon hawtade ɓe tokkal ɓen ɗon suɓaɓe hewtuɓe ha nokkure nde ɗo ko mbiyata en Modi Bo yaali a hikkude CGN ponani ko jooɗi kañum min mbiya tum CGN ɗo wondi be laamu konguye to ɗum laamu inde man ɗo CGN ɗo huuda ɓe ɗo wondi be laamu huudan be laamu man bo dalla man waɗi docteur Alaji Mamadou Bayero Fadil umri yimɓe CGN Marwa gaɗa délégation jaha gaɗa barka hadde ko kanko bo to heeɗi tan mako o waɗa délégation mako o yaha jotta kam o yerɓi délégation Marwa yeehi jaɓɓi yeehi waɗi barka nda yimɓe man en ɗon giya ɓe jeehi ɓe tawi lamɗo bo ɗon nda ɗum ɓe ɗon be muɗum ɓe ɗo jettinanelal enen bo en ɗon dara ɗum ha ɗo bana en ɗon gondi be maɓɓe ɗum hunde seyni nde e kala ɗi woyla bo fu ɗum seynan ɗum gam holli yimɓe ɗo kawti diga kusiri ha Douala ɗo yimɓe ɗo kawti ɓiɓɓe woyla kam fu en warti en woɗɗo nam woodi en mbi CGN ha dede woni fu ɗo yuɓɓini hande dede kuje jaadoje be dede hande no mari haaje juɓɓudi muɗum yahra kadi ɗo man ɗum hunde himmiɗininde masinta hawdade be docteur Mamadou Bayero Fadil ha o woni fuu dede kuuɗe man ɗon jahira bo banno yimɓe giɗiri ha ɗo man kadi haɗay derke en suklango hande lardo muɗumen kadi en ɗon mbiya docteur Mamadou Bayero Fadil ha dede ko wangi hande be derke en himɓe ɓe oɗo suklani hande hakko larani yakeji muɗum Alaji Hamid Bello sungulla kan ɗon ka lesdi Garwa na ɗum lesdi Garwa man toon indigel mako ha hande goɗɗo CGN woni fuu on man o lattoto wato badarde ambassadeur CGN ko mbiyata en do toon fodde ko mbiyen kuuɗe ambassadeur en man Modi Bo yaali kañum mi sappori jo yiɗen ko darɗen ɗo dow ina gasi gam ha e CGN fuɗɗa ɗo en inanamano ha goto nder min tawa fuu o daro darde ambassadeur CGN en gi yelwata waɗi ha ɓogo Maigari hetti saare maɓɓe CGN version en mbi Marwa Doualare yeehi ɓe umrore superviseur général meɗen yeehi waɗi barka ɗo ɓe lattake ɓe ambassadeur CGN ha nder Diyamare to ɗogal côté worɓe en mbi CGN ɗo ɗum mari ambassadeur en ha woni fuu ɗo ha wuro fuu ɗo ɗon no yela e noon inana bo en mbi ina gasi en ji jotta kam ko sali en jotta bo en garti ha ɓarte l'école ha ɓarte l'école ɗo ko sali CGN ɗo hooyi ɓiɓɓe meɗen ɗo jangguina ɓiɓɓe woyla gaɗa ko watta ɓiɓɓe 100 e hikka bo lardo waɗi nder lardo man ɗo 50 ɓeddama ɗo ha ɓarte nga Cameroun e ha ɓarte nga yas leddi bo en mbiya tato ɓeddama dow tato sa wonnoɓe Turki ciki jeego ɗon bo mbi ina gasi gam inanama no to en ɗon nari banni à partir diga 2000 no gas e joyɗo 2025 CGN tan min wurtingo ha nder disde duuɓi sappo fuu docteur en ujunere en mbi na docteur ɗo se ñawdowo tan docteur mo seedoto o gonaki ha kugal mako o lattoto o ndemri o docteur je durol o lattoto o docteur je maho
o lattoto nangowo o lallama o perowo o piɗo ko ɗume o lattoto docteur nder docteur en man ko mbina gasi jotta ka CGN waɗi en ɗon doɗo siyasa men keeɓi jeego kam ɗon ha Turki tato ko sarowani tawi tato bo hikka bo ɓartitan ɓe ɓeya to Allah muyi ha ɓarte garoje ɗo en mbiɗo en inanamano ɗum inaman gasi en mbiyata en tammi lortango haala jangirde Hamidou Bello ɓurna fo hannde bolle meɗen yabtan do totton gam docteur Mamadou Bayero Fadil en andi hannde haade de ko larani ɓarte garoje ɗo oɗo taskani hannde ko yata ɓe wiyata hannde saaro en temeɗe be capanɗe tato kadi ban wigo ujunere e capanɗe tato walla e temeɗɗe tato ujunere e temeɗɗe tato on ɓiɓɓe muɗum ɓiɓɓe tammiɓe heɓugo hannde ballal ha jangirle hikka ha nder lesdi Cameroun hetama juɓɓudi maɓɓe ko yata ujunere e temeɗɗe tato kadi ɗo man noyi ballal maɓɓe tammi hewtirgoɓe ɗo majum en tammi lortugo do totton ha wigo mako kanko docteur Mamadou Bayero Fadil en ɗon andi hannde ambassadeur en ɗon banno mbiɗen Alaji Ammad Pete ɓen ɗon hannde dariɓe jayawri CGN ha ɓe goni fou ɓen man ɓe heɓan hannde ɓe ɗibbito ɓe jahana hannde de dokkal man ngal heɓa ngal yotta hannde winditago ɓiɓɓe en ɗon mbiya do en ɗon andi ha collège adana kam ko yata ɓiɓɓe 50 amma kadi to en mbi en nastini hannde ɓiɓɓe ujunere e temeɗɗe tato nder lesdi Cameroun se ɓatto woyla e ko nandi be majum ɗon Alaji Ammad Pete wot ko mbiyata en dow toon seɗɗa fodde ko jahen yeeso no haala hannde yettingo windol majum Modibo Yali ayi CGN ɗo diga yake ɓe nga fuɗɗe nga waɗema dow aranonon kam nga huwan kugal ɓiɓɓe woyla lesdi Cameroun to yimɓe paami kawta kuuda nde ɓe puɗɗi famgo yimɓe ɗo pampamtira be maɓɓe ɗum fuɗɗi hawtugo ɗo jotta kam ballal man nane ma ɓe wino jangirde kam kanjum wonata yeesojum ko lutti fu wara takko ɓawo ɗum jangirde ɗo bo kayre man nde diga CGN waɗi bakko hitande arandewe CGN fuɗɗi hogo sohlanago haala jangoɓe be janginoɓe be saaroji ɓikkon ujunere be temeɗɗe tato ɗo kam ɗum nder CGN man mana ɓe keɓan saaron ujunere man ɗo sakko ma ɗum jamayi en mbi o we'iti on hannde walletede ha woni fu en ballen to diga école ji pamari ha école ji mawɗi ɗo kam to en mbi sina ɗum warti be supta mana to en mbi duwala ɗo ma he an garwa he an marwa he ha ɓe ɗumani fu amma nde ɗum ɗaɓɓitan sey supta dede handuɓe wallego walla ngam CGN ka waɗata ɗum ngaw yiɗ ko waɗgo ni noon ko moye ɓe suptan toujours marɓe haaje dede hunde ɗo to ɓe heeɓi ɗum wallitan ɓe ɗum nafanɓe ɗum hunde on saɗande ɓe marɓe haaje cook CGN ɗaɓɓititta waɗana ko CGN fuɗɗi en ɗon giya bo ko en ummi bo en ɗon giya CGN ɗo to ɓe wallitan ni a tawa ɓe wallitin bukaɗo wallitego man ɓe wallititta ɗon to en keeɓi ɓeddari hannde ujunere be gelɗe ɓe ballitan kana ayi ɗo kam hunde on tiɗe en nani bano wigo Alaji Ammad Pete ɓe mbi ha lesdi Garwa ɗo mari hannde temerre ha nder Garwa Rabinga to ɗo mari yimɓe 50 kamɓe ha Fulɓere 50 hannde ha Laynde 50 ha Kolere non man ɗo tokkiti 50 hawti Bibemire non Nasarawo kadi ɗo majum hawti yuɓɓini dede ko ɓe hawri haɗɗon nden accay Hamidou Bello en tammi fistango en hannde Adamawa ko nandi be majum e non lesdi Marwa ko nandi be yimɓe noyi ɓe tammi heɓugo e non bo kadi banno en nani ɗum ambassadeur en ɓen ɗon tammi hannde yaago o hoosa hannde dokkal ha fattude fu baɓe mbi ɓiɓɓe 50 windititteɗo goɗɗo yahata hoosa hannde dede yakeji winditol maɓɓe e hewtina cikanmi eyi Modibo Yali bana wi jotta kam a waɗi maƴƴe en ɗon ndena iyende amma no maɓɓe man no taskara man woni ɗo CGN ɗo huwi duuɓi caliɗo ɗuɗɗum ha ɗo ha Duwala ɗo diga ko en mbi ha ɓiɓɓe atimen ha gal wakke jangirde man jotta bo CGN siriyani woyla diga Adamawa en mbiye ha Marwa ɓon man ɗo dede ko pamari limtuɗa ɗo a limti ha Garwa ɗo taskaraji man ɗi tiyatumi en tammi waɗgo jonde hassa je man je wolgo fista ɗum wiɗita ɗum
amma jotta kam ɗum ceynigol en jiiɗi seynirgo himɓe to ɗum ta yimɓe narra ɗum supta ɗo no ɗum wayi ɗum bukaɓe mara haaje be nder bukare maɓɓe ɓe dariɓe ɗo ɓeɗon dari ɓe yiɗi jangirde ngam ɗon noon de so yimɓe pamra ɗum noon ngam a bukaɗo a wala haaje feere amma a bukaɗo aɗo yiɗi ɗum amma dabareji man pamɗi to ɗo man supta ɗoftan ɓeɗo man ɗo ha ɓe latto kamɓe ɗo nder ujunere tanni ɓe wurtago docteur en ban gannoɗen ha cammeje meɗen arane to jotta ka ton mbiyen pistan ɗo a limti pattude nder garwa ha a wurti garwa seeɗa e ko taari gara man do a wi a waɗi bara binga bon en mbiyan a yejjidi pattule feere amma ɗen tan télé gonɗen en tupti en ɗo mari wala en ɗon mari pattule garwa be ko taari garwa fuu ɗon nder lisaf man e non bo gal wakkere adama be wakkere ɗo maro bo fuu man ɗo hawti ɓiɓɓe ujunere e temer tato bukaɓe tanmi partirgo be ballal tanmi hewtago ɓe ummingal diga CGN e superviseur général muɗum docteur Mouhamadou Bayero Fadil diga ɗo ha parte garoje ɗo tago ɗo numa parte je garata faɓɓi janggo ɗo ballal man hewtoto yimɓe man e ko en toroto yimɓe man bo ɓe kaɓɓa keesi ɓe andita to goɗɗo jangan ɗo mo Allah ɓami daraja ɗo wallan goɗɗo man ha jangirde ngam ɗon CGN maɓɓitora jangirde enen yi ko salino ha ɗo aɗo janga ha gonɗa fuu gara daɗotira no nastirta collège adana jotta kam daɗotiral man en mbi gal wakkere école jangirde lesga ɗum marwa to jotta kam ɗon dani ɗum tanmi yarugo dedei to goɗɗo ɗon dari janga man ɗo ha o woni fuu to jangan ha nder l'école mako ɗo ambassadeur CGN e CGN ɗo matotiri bo mako be dardia superviseur général en mbi kacalla wela baba Cameroun. Naam Hamid Bello nata e goma haala en mbiya en gaɗi yoga wakkere garwa en kosa yoga ɗiɗaɓa ha lesdi Adamawa en mbi lesdi Gawdere hatton bo en ɗon mari hande ko yata capanɗe jowo ha Gonjel en ɗo mari hande ko yata capanɗe jowo ha Gawdere banno ɓe wiyata capanɗe jowo hande ha Ñambaka capanɗe jowo ha hande 80 ɓe mbi innano wuro man ha sera Wasande ɗo e non bo temerre kayum bo ha mi tammi no ɓe wiri Bogo mi tammi ko nandi be majum to en garti Duwalare kayum man bo hande ha Marwa ton Alaji Hammat Pette ton man bo ɓe keti ko yata himɓe temerre jangoɓe wallititte ha Duwalare man non capanɗe jowo ha Dargala en ɗon mari hande capanɗe jowo kayum man bo ha Godola non be Miskin ɗo man ɓe keɓan hande ballal ngal ɗo ha nder ɓiɓɓe man ɗo inayere docteur Mamadou Bayero Fadil Alaji Hammat Pette marwol kesol merci Modibo yaali a yi to goɗɗo annduɗo darde jangirde marɗo haaji jangingo ɓiyum kam na yi waldan seyo hande kam ngam kubarwol man ɗo ɗum kubarwol ceyningol belgol kandugol nanego ha baba ɓikkon kam fuu marɗo haaji jangirde ɓe annduɗo darde jangirde kam fuu kubarwol ɗo hande ngol to ngol hewtakemo ɗo ko laati fotorti o tawaka nder limtaɓe ɗo bo o nanan belɗum ngam tanama ko heeɓi CGN ko ummima ummiri dow jangirde ngam jangirde ɗo kanjum woni lakkile ha duya ɗo CGN bo ko ummiri dow jangirde se jangina ɗo e kanjum bo hande kam en gi nane ka en ɗon en mbiya ha adana tan en ɗon no kabda jotta ka ɗum saali ɗum warti région ji fuu ɓeɗo cupta ɓaran en baba ɓikkon en marɓe ɓikkon ɓe ngala sembe ɓikkon man ɗon giɗi jangugo kamɓe bo sembe maɓɓe ɗon tampi seeɗa to jotta kam ɓe keeɓi ballal dedei yoɓani ɓikkon man l'école dedei jangirde maɓɓe ɓe jangan oɗo ka nayi hande kam ɗum ɓadake bo filtugo ngam to nikkato ɗum ha wuro woto ma wiye wuro feere heɓay ɗum ɓadake filtugo hande fuɗɗam nun ɓe puɗɗi ujunere be temere tato ɗo ka fuɗɗam de yiile to ɗum yeehi ɗum salake jam kam to meti kam Allah andi ujune nayyi kanjum e yeyata CGN ɗo yimɓe woyla ɗo kabde ngare kawten ɓedden ballal no jaariren lesdi men yeeso ɗo jangirde ɗo kanjum yarata lesdi yeeso
nam ala jammat pette haɗɗon noon ɓe herti liman en hawtade be hande dotti en tiniɓe dariɓe darde ɓe kamɓe ɓe hokkiɓe yoga temeɗɗe ɓiɓɓe temeɗɗe to kam no kana ay fuɗɗo kam fof modi bo yalnayi ɗum hunde on ɓurtude welgo fayi hande ardiɓe en ha dina bo ɓe gejjitayi ɓiɓɓe mum kañum en goo hande nane ma ɓe ɗon no en ɗon no gondi be maɓɓe en ɗo kuuda be maɓɓe fayin hande ɓikkon maɓɓe bo en ko en joɓana ɓe jangirde ɓe janga nayi docteur Alaji Mamadou Bayro Fadil kam kala ko o himmi o waɗan fu to a tawi hunde man nde hande nde warta no numata feere nde hande wurto nde ɓurani on numata fu haɓe welgo maare ngam hande ɓe minni baba ɓikkon jo mi nani banni mi nani ɓe koye ɓikkon tana am nder yimɓe ɓe ko ata tampata mo mi andi nder toon no waɗi fu ɗum seynatam ko mi andaɓe fuu bo ɗum seyo ha am ngam ɓikkon meɗen janga ɗo wala hunde ɓurata ɗum ngam jangirde ɗo kanjum woni ko ɗum ha duya ɗo to jangirde nde wala ɗo a wonda be duya ɗo sam modi bo yari donc ɗo kam hunde man nde wonde Allah wawnu en wawnumo kanko bo Allah tabitin ɗum bo ɗum heɓa ɗum efta ɓiɓɓe woyla man Allah hawta bo ɓiɓɓe woyla man fuu ɓe dawride dabare wonde en kuuda banni en kuwata kuugal men jotta nam a yettama ala jammat pette fodde koyen lortana hande ha kubarol belgol ngol ɗo ngol himɓe ujunere e temeɗɗe tato wato janggoɓe l'école tammiɓe hande winditego hawtade be fedde nde CGN dow dogayere maɗum ina ka docteur Mamadou Bayro Fadil mbiyen bo ɓarte garanga ganɗon kadi Hamid Bello en mbi en getti docteur Mamadou Bayro be ko wadgo ko nandi ɓe banni en noon bo ɓe siftorgo hande liman en men be mawɗiɓe men kayum fo ha tawtingo ɓiɓɓe maɓɓe ko yata temerre nder windititeɓe noon fahinta en ɗon andi ko yata ɓiɓɓe capanɗe jowo ɓen man wiyama kamɓe bo hande ɓe koosi hande anniya be ɓenɗon ɓe adana ha Yaoundé ɓe garanan ɓe hande banno en mbino ngam ɓe bindita ɓe ɓe larta bo hande windanoɓe caaliɓe kayuman bo kadi capanɗe jowo ɗo yowo dow toon majum kadi bo Hamid Bello ko mbiyata en dow toon wodi bo yaali na wakkati lissafi gonɗen to mbiyen ngaɗa lissafi en ko capanɗe man ɗo yerumen koce yerude nanaɓe ɓe ujunere e temere jeetato e capanɗe jowo bana mbiɗen ha imam en inanaɓe ɗo nder temedde ɗo aran ɗo ɓiɓɓe jeenoyo ɗon nder liman en mawɓe ha leddi Garwa nako 10 e gelle kadi en mbiyata 10 e ɗiɗo donc jotta ɗo ɗum ɓedda on ɗum ɓeddari waɗi nam kanjum mbimi ɓe ban ko nanɗen himɓe garanan collège adana ɓe larta windanoɓe jangoɓe ko ɗon no jooti ɓe ɓedda bo limgal capanɗe jowo dow toon be lardoji baɗuɗi yowa kañum mbimi modi bo yaali jotta kam en gaɗi maƴƴere amma laaroɓe en ɓe nanoɓe en tammi seedago ba jooɗiɗen jotton ɗo ɓe daara en ɗon gaɗa banniman wato jotta kam en inani ɓe keɓa ɗum habar amma ɓe tammi yiigo ɗum geetum ko mbiɗen jotta ko joten gowteten jotta ɗo ɓe tammi yiigo ɗum ɗo ɓe asawere warande ɗo ɗo ɗon en mbawata wiigo ɓe e nden bo tammiɗen waɗango ɓe lissaɓi kuɓɓidinga ɗo ka en kedi misal yeri noon jotta ka en mbi en ɗon gal ɓiɓɓe temere ujunere e temere jeetato e capanɗe jowo ha men e gal ha Turki bo en ɗon mari jeego woodi en ɗon tatoɓe ɗum tammiɓe yaago tatoya ɗiɗoɓe ɓe CGN kayum tawtinno dow tato yahuɓe aran en ɗon no mbiya kadi en ala jammat pette to a wiyama adana ko nanta ha hoorema to wiyama adana kana yi ɗum saare nde mi andi ɗum CGN bo andiniyam saare man ayi ɓiɓɓe am jangi ha toon ɓiɓɓe am waɗi tato jangi ha toon ɓiɓɓe am ɗiɗo keeɓi probatoire ha toon adana kam ɗum babal bongal kandugal jangingo CGN ɗo jangina hande duuɓi ɓe hoosi ɓikkonji men ɓe ɗon janga feere heeɓi bourse ɗo dilla ha Turki feere ne nayi CGN kuugal mum kam CGN ha memi fo kuugal man ɗo yaha bana dirtirawal ha memi fo jotta ɓikkoji jur keeɓi bac baba ɓinguel ma tan a waddata waɗa laamdu ma ɗo bo nam laamdu catga laamdu pamara ɓe gaɗata ni gam heɓa ɓe anda ni bo ɓinguel ɓe koca ɓikkoye ɓe jaara yaha tan ko dala ɗiɗi a yoɓata ɓe CGN efti pat
valeur l'école man ɗo bo to a yoɓan noon a yahan feere ma a yoɓa bakin seede ɗuɗɗe bakin million boro temere joyi waɗi yeeso wala moyen to CGN hooyi ɓinguel ma yaari ngel ñaman ngel yaran an ko ko ɓe ƴamete sey to ɓinguel ma waran vacance tan a yoɓana ɗum mota warta o tan ɓe ƴamatama ha ɓinguel ma yaha jangga duuɓi waɗan 39 ha ngel heɓa bac magel wala ko ɓe ƴamete na walliru ka ɓuratani CGN kaɗo walla deydey ballal CGN wallata ɗo bo en keɓay ha jiha Wela ɗo ka en keɓay moyɗo dari walla banni se en ko en torata kam Allah tabitin ballal man ngal yaha yeeso bana o engagé jotta bo ɓe engagé haala ɓikkoye 100 ujunere e 100 wari ɓeddi dow 150 nayi machine Modibbo yaali ɗum ƴamayi niveau ɗum ƴamayi ɗumen ɓe ujunere e 100 ɗo ɗum ƴamayi niveau ɓikkoye winditita tan ha à l'école maɓɓe komoye ha janggata ha toon ɓe winditita ɗum nayi wato hunde nde nde seynide nde welde ko en yerata ha dow man kam bana ɗum waɗi ɗo yimɓeji meɗen ɓiɓɓe Wela man bo ɓe kabdani ɓe kawta ɓe en kawtani en ɓedda sembe heɓa ɗum renforce boɗɗum heɓa ɗum ɓurani janggo bo nam woodi Alaji Amadou Pette a yettama Hamidou Bello to en koosi ha sammere meɗen ko en ɗon bolwa hande ko larani yakeji kuuɗe CGN en giiɓe bo hande kala nde garɗen fuu en numa en re'orama to bako jooɗoɗin tawen wot ko ɓuuli yettima Modibbo yaali de ko ami jaabo ƴamal maɗo woodi komi yiɗi famtingo derɗiraɓe ɓe Wela CGN ɗo lattake ngal kawtal bo ko nga hande duuɓi magal 3 be tawino kawte goɗɗe feere ko hande kam o yela CGN kam CGN nde wari ɗo en mbi fuɗɗiri do aranol man kam finditini yimɓe ɗaninoɓe keɓtayi darja muɗum lori sonni yimɓe ha jangirde hooyi ɓiɓɓe bukaɓe ɗo jangina CGN umri walla ma solni yimɓe wonɓe ba lattake bana kacalla CGN ɗo wonɓe ha narorɓe jurbana mako ɗo ɓe gaɗa ɓe ciɓe mo walla ma ɓe gemba mo ngam kawtoro dammugal man maɓɓayi ko ɓe on bo foti gaɗa kawte ko jiɗɗen ɗo norɗo sañjoro bo be andal ngam yende to goɗɗo woodi andal ɗo faamu ma ko feere e woodi ha en ɗum no goma CGN wari findidide yimɓe ɗum jooɗi en andano darja men en anda hollugo goɗɗo yiide men ko en tatanaki nde en Allah hollugo goɗɗo bo to en gayaɗa ɗum oɗo CGN findidide yimɓe en mbi kawte goɗɗo bo gaɗa banni ɗo CGN waɗi ɗum banni CGN ko inen yimɓe fuu en mbi gasi ko en dawata wiigo yimɓe kam hande kam kawte goɗɗo bo gaɗa jotta kam hiiri weeti holla ɓen goni dow laawol nafowol gole laawol man ɗo ka ɗum nafa ɓiɓɓe Wela Cameroun be ɓiɓɓe Cameroun na walla ɗum nofa membre en CGN be kacalla CGN ngam kacalla CGN kam hande kam kanko kam na o waɗi bawɗo maako o walli walleteɓe o aawi fuɗoɓe janngo o lori o sonni yimɓe ko nandi gooto men fuu walla ma gooto ko nandi be maako fu Wela to yeyamum ɗo laara ko acca walla laara ha ɓamtata ha leesi fu ɓamta ngam heɓa deydey ko gontinoɗen ɗo usto ɗo o wolwi ɗum o wolwiti ɗum to o wolwi ha oɗo wola ɗo oɗo waɗa ngam goɗɗo wolwi noon na ƴaman ko waɗi to nda ko waɗi bo o wolwi o waɗi do jotta kam an bo derɗam marɗo bawɗo bana maako wat ko nandi ko watta ngam keɓen norman ɗo ɓamto nga woodi ha lestuɗen ko saali wenen ɗo ɓe ɗum mbiya en janggo en jangguille towɗo ɗo ɓe mbi ɓiɓɓe Wela ɓura e licence ɗo ɗum warti ɗo bana jance ɓe ɗum jancira ɓiɓɓe meɗen janggoɓe e hande ɗo kamɓe man ɓe nde fuɗɗi wolwugo hande kam wala mo wala ha Wela to to en keɓi ba kacal CGN ɗo walla ba kawtal CGN ɗo ba ɗum latti kawɗe man ɓe gaɗi kala ha wuro fuu banni o ni Wela wonata to en mbi CGN inen yimɓe
diga ko fuɗɗi ha wargo hande CGN ɗo huwa goɗɗo laara ɗo seedna na ɗo wola be hunde ko noon kuugal man ɗo seedna himɓe ko CGN wolwata ɗo seedi ɓiɓɓe je en mbiyata ɗo babaji maɓɓe ɗon kamɓe man ɓe ɗon en tammi waddu ha ɓe goni man ɗo ɓe dara e bolwa himɓe man daara en tammi bo joole men garoje ɗo dede ko iniɗen ha nder ɓarte garoje ɗo ɗum pat yimɓe tammi yiwango ɗum guite mum be bawɗe jawmirawo en tore Allah hokku e sabbugo kewtoɗen non man ɗo nam en mbi amin Alhaji Amadou Pete nam jiba ma yulina bisimilla mbiɗen en jiiɓe hannde nde ndeyato en mbinoɓe yimɓe haɗɗo ka larani lardo ɓikkon asawe ndeyato kadi hakkude ñalɗe ɗiɗi man ɓikkon man gaɗi taskara mum ɓulɓanno hani ha lardugo ha nder fedde CGN ha hoɗirde muɗum nder duwala ɗo ɗum man waɗi salake fayinta dow seedan mako. Modibo ɗum waɗi ɗum salake jam ko ɗume ɗum le 20 et le 21 ɗum waɗi ɓikkoy waɗanno gas e gelɗe koƴama salake kocama tawi arande en ɗum hawri waɗi ɓikkon ɓiɓɓe capanɗe jowo jotta jahata hikka ha capanɗe jowoɗo ɓe tawan wonnoɓe toon bo ɓe kawta ko ustini dilluɓe turki ɓe heɓɓe bak dilli ɓe tawa luttuɓe bo ɓe kawta ɓe continue jangirde maɓɓe bana ko wowa ɗo CGN ɗo décide efti ɗum kanjum ɗo na digam fuɗɗugo hawar hande ɗum ɗo yaha bo alhamdulillah nde hitande fuu en keeɓi capanɗe jowo ko capanɗe jeego ɓeddake dow hiɓɓe nayi ɗum tammi yago yawarta l'école man client feere wala CGN ngam ɗum tammi maɓɓugo deydey nombre koɓe tammi margo haaje ha l'école man ɗo ngam CGN ɗo hooyi alir tilinga hoota ɓikkon waɗana ɓe laando man ma ɓe gaɗa ha saare mum na ha babal feere ɓe jatama a wi CCC ɗo wala mo anda CCC ɓe gadda ɓinguel ha to nasta nda sal ɓe gaɗa ɓe gaɗa laando man kosa tawa ɓikkon to capanɗe jowo ɗo ɓurata no capannayyo gelle kam fof a tawa saloto to ɗo sey en gettira ɗum Allah ngam hunde Allah waddani en moƴƴere muɗum ta en geebo moƴƴere man en kocede be sembe be neɗɗaku en jogo ɗum en babaji ɓikkon ɗo bo ɓe jogo ɗum be sembe ɓe jogo ɗum bo be gonga en kuuda be maɓɓe en matotira ngam ha yimɓe kawti ɗo kuuda fuu nafuuda man ɓuran deydey no en nufata ɗo kanjum min kam mi accata ewnugo saaroji ɓikkon marɓe haaji jang ko mo wala haaje ɓiɓɓe janga ɗo o finta o waɗa ɓikkon mako janga ɓikkon kam sey janga ngam duniya man ndu sanji to a jangai wala ko galdeteɗa hande dow ɗo duuɓi 3 4 ɗo ko l'hôpital ɗo a fota a yaha to a wala ko a andi a nanta wolde man ɗo warta sey a ɗaɓɓita goɗɗo a yaada kana ay hunde man jiɓake kanjum jangirde ɗo dikka yimɓeji man ɓe pinta jeyi ɗon yeebi jangirde man faalata wiya kaya jangirde mon woni ni ɗo nafata dikka ɓe pinta kala hunde pat ɗo yaada be yaake jamanum yaake jangugo man wala no bo yimɓe ɗon wiwa c'est vrai amma jotta ka sañi warti hande kam to a janggay a hudatake ko ɗume ende banni bo enen dotti en baaba ɓikkon en bo en kabda keddiɗaɓe men ɓe wondaɓe meɗen baaba ɓikkon en je ɗo yeebo kugal man ɗo en kabda be maɓɓe ni kamɓe bo ɓe kabdani ɓe gatana jangirde man hakkilo ngam jangirde kam kayre woni ko ɗume ha duya ɗo useni ɓe pinta ɓe gaɗa ɓe kawta be meɗen en kuuda en kuwal deydey kugal man no ngal ɓeddoro deydey no moƴƴeji en keɓata ɗo ɗe ɓeddo ngam to a waɗi moƴƴere hande en keeɓi moƴƴere darja ko million temere janggo bo to en ɓeddake ɗo janggo million temere 3 ngam ɗum darata ko ɗum ɗo yaha yeeso ngam CGN ko nga fuɗɗi ɗo nga ɗo yaha yeeso kala ko ɓe meñi ko CGN meñi fu hunde man ɗo yaha yeeso Allah on ɗo ɗoyi ɗum ɗo jaɓi ɗum ɗo yaha Allah on ɓanti ɗum donc dikka habgo be man nafata dikka wargo habda nasta huuda be majum nde Allah waɗi ɗum ɗo yaha Allah hokki ɗum bo ardiɗo deydey paamɗo marɗo hikima annduɗo ko huwete ɗo huuda be yimɓe ɗo mari équipe muɗum équipe wa kuwowa kanga man bo nga laataki nga équipe ɗawi nga équipe ji man ɗi ɗokku waɗi fumaji Allah waɗi bo ɗum ɗo yaha to nden kam useni luttuɓe man bo ɓe kabda ɓe ngara ɓe muña ɓe ngara ɓe gadda ɓikkon maɓɓe ɓe
ɓe kawɗa bo ɓe CGN. nam Alhaji Amat Pette aɗa wiya luttuɓe on bo ɓe muña ɓe gadda ɓikkon maɓɓe. Hamid Bello, mi tammi to jayngol fii kam hannde en mbiya enen giya hannde ko mojo fuu heɓan yayno walla ko ɗum ɗaɓɓiti hannde sey ɗum waɗa ɓoggol ɗum foɗa ko mojo fuu wadda nder ton. Modou Bo Yali ha hunde wonde woni kam fuu nande maran kata en mbi kata ɗo ma sendira ngajiri ɓe kurori to ɗume sendigu man ɗo Alhaji Mamadou Bayero Fadilo wi ko ha collège adana ɗo ɗum wodi ko ɓe mbiyata partenariat ɓe gaɗi ɓe collège man ɗo jokkidiral to collège man ɗo faami goɗɗo ɗum ha ton o wala haaji jangguirde ɗo ko ha nder jangguirde ɓe jaɓɓititomo ɓe remplacement ɓe goɗɗo kanjum woni kata man e ha ɓe yimɓe tongaɗo fuu bo woodi jooɗiɓe hiimi tawi ɓeɗo non ɗo ɓe goodi anniye jangguirde ɗum goodi anniye jangguirde kamɓe walleteɓe e to yimɓe non man ɗo ɗum hewtake ɗum tanmi wiigoɓe onon ɗo hunde ɗo nde hewtake noon tammaki amma anniyaji mon ewa ngam on latto himɓe janggo ngam janggo awete ha ɗo ngam bana o wigo en o wi kam o waɗi jamanuru mako hande kam o jippake retrait o jotta kam ko luttanimo ɗo seynugo himɓe ha jokko walla ma ha ngeeɗa bana o yeeɗi ngam ha o wanci be andal be ko o wanci ɗo ɗum tat ɗum andal o fuɗɗirani en ko fuɗɗirani en ha andal ɗo o waddani en himɓe diga goyen ɗo jooɗi ha duwala ɗo en ɗon daara himɓe no jamanuru ko jangirde wartirta himɓe no jangirde ñawdirta himɓe no jangirde duunirta nagge no jangirde mawnirta jantirta lingu ɗo no ɗum warete yiigo non yanna walla goɗɗo nden kam sey ɓiɓɓe men janga to ha ɓe janga ɗo no ɗum heftete jotta kam sey laara jangoɓe ɗo wadda ɓe gaɗa daɗotiral man ɗo waɗi heɓɓe keeɗi fuɗɗama ɗon ka nayen ndi ar arsika joɗake ha nder man ɗo jotta kam waɗama himɓe ɗum daara ha jiha fo en mbi ko nufa be meɗen ɗo woyla men ɗo deydey ko en andi lesdam woni man ɗo ko mi wadda ballamude ni no ɓamtira Alhaji Amadou Pette wawigo en keeɓi goɗɗo kanko bo heeɓi himɓe huudeteɓe oɗo huudama ko moɗo wadda miijo muɗum ha yeeso mako to waddi miijo mum ɗo o laara miijo goɗɗo ne waddi ɗo be deydey ko nufaman ɗo kamɓe ɗo woodi himɓe eltanaɓe hunde man ɗo ɗon woɓɓe feere bo jangi ɗum noon ɗon nder meɗen to kamɓe ɗo kamɓe man ɗon laari kamɓe on latti tamɓe mbi kata ɗo seeɗa ɗo to ɗum seeɗate banni man ɗo yitake e nden man bo ɗum tiƴƴitinan man janngoɓe man ɗo bo jotta bana min ɓiyam yaake oɗon no ha ɗo congé bani ɗo mi yiyatamo ɗuɓi goto waɗi yahude nde o warti hande ɗo tum oɗo saare o warti wato o tawotini be yimɓe o jangguidanno ha lycée ha ɗo o warti jotta kam o warti walla o andi oɗo hippi nde jangguide ɗo fuɗɗitata o wota donc o yeehi bo o meeɗay redouble ɗum waɗi jangguirde ɗon o tawi ha saare de jokkinde CGN man waɗi CGN sutti saare jangguirde ha goɗɗo yenata deydey marata kañum bo miccitittako ngam woodi ha jata jooɗo an jangga mballima woɗay walla ma ñamdu ma woɗay walla jaram ma woɗay walla hembundu nanata woɗay to ko moy ha ɓiɓɓe men enen bukaɓe ɗo to yehi nasti saare man ha janggal to sona o fista o haɓɓa sarla boɗɗum je janggo ngam o andi oɗon o fakat o wi fuɗɗam jangguirde belɗum jangguirde to noon en geloto en mbi ɗo ɗo duuɓi no gase joyi ɗo en puɗɗata duuɓi ɗo ɓe 2025 en fuɗɗata ɗo ha duuɓi sappo fof en gurtinan docteur en ɗo ɗo ɗum banniman ngam yiigo ɗo man ɗon no waɗa ɗo ngam to goɗɗo fuɗɗi diga jotta ɗo ko moye enen saare nde to en jaawi ko leɗɗa yahude ɗo en andi fakat woodi ko wata ha toon Hamid Bello a yettama Alhaji Amadou Pette en mbiya jotta kam ɗon nder himɓe hande ɓe ɓiɓɓe muɗum windita walla ɓiɓɓe muɗum hande calake hande ha dartol
ngol ɓe gaɗi e ɓiɓɓen man ɓe tawtinteɓe ha adana tema ɓe maran hande kumpa hande ɓiyam to yahan kam noyi cugurla gaye cuklanan momi e tampata ko sarwotoɗa hande saaro en ha ko laarakeji jahargal on. Merci Modibo Yali, komi wiyata saaro en man kam ɓe taskana ɓinguel maɓɓe seeda mota tan ko hunde ko ɗume ɓe taskantamo to o yehi ɗo ha l'école man o tawan teni e sport o tawan teni l'école o tawan ko a andi pat o tawan ha toon heɓa ɗum ɗo jooɗi o tawan defte janngugo maako o tawan pellel o waloto o tawan pellel o ñamata o tawan pellel o yiwoto an kam ko a andi pat ɗon wala hunde feere emata baba ɓinguel ma salake a yoɓanama mota de ko yaratamo ha adana to yehi Yaoundé o jippo o taxi o dilla adana to adana woni an kawon kugal ma timmi kugal ma kam to ñande alat ha wodi haji ɓiya ewnumo on gewtida ɗo tan to luuti kañum ɓinguel man ngel waɗi a nani ngel heɓi daɗo ha ɗo ni haala timmi wala kugal feere ɓikkon jamin ɗo pat banni ɓikkon komoe ko woni toon ɗo pat banni wala ko ɓe ƴamete an kam ɓinguel ma waɗi lardo o salake oɗon nder dilloɓe tasku tan ñande ɓe mbima dillugo fuu a yoɓanamo mota tan je yarugo mo Yaoundé to luuti kañum ko a waɗanta ɓinguel ɗo pat ɓeɗo efti CGN ɗo efti ɗum docteur Alaji Mamadou Bayro Fadil ɓe groupe mum ɗo efti ɗum ɓe joɓani ɓikkon man ɓe joɓan ha ɓe joɓi ɓe livre ji ɓe ko anni matériel ɗuɗɗume wala ko a memata an kam ɓinguel ma tan a yoɓanta ɗum ceede mota yama Yaoundé to yehi ɗo sey ñande ɓe mbima ɓaare fayinta ayama ceede mota o warta ɗo ka wala taskara feere a waɗata an kam illa taskara a taski o dillowo tan a sendiran ɓe ɓiya tan o yawa jangguirde to yehi toon bo jangguirde maɓɓe ɗo bo ɓeɗo jangguina woodi kuje feere je a wawayno an a heɓtani jangguingo ɓinguel man ha saare fu ɓeɗon jangguina ngam ɓeɗo jangguina ɓinguel koɓe mbiyata discipline ɓe français ɓe fulfulde tan mi andano ɓe mbiyata ɓe jangguina ɓe yowa ɓeɗo corane ɓinguel ma ngel mara soro wongo exemple on bana Hamidou Bello wi ɓinguel ma ko nane o ɗaɓɓitano ɗum vacance ɗo heɓtata yake ɗum jangga ha ɗo jotta o warti oɗo saare tan nde anumi fuu oɗo taski oɗo renande oɗo tasko hotugo tan nde ɓaare ha timma kanko hucca l'école to no ayi ɗo ɗum holli woodi fito fu je ɓe pitoto ɓikkon ha toon man ngam dede ko yarata ɓikkon man ɓe mara discipline ɓe mara neɗɗa ko ɓe anda dardia komoye ɓeɗon ɗumat ɗo ɗo ɓeɗon jangguina ɗum kañum fu na l'école tan ɓe jangguinta nden ha l'école man ɗo to ɓinguel ma julɗo babal julurde ɗon toon ko andi fu Modibo Yali wala ko wala ha toon l'école man ɗo ka ɗum l'école wa on tilingal to ɓe mbino yoɓa kam million o fu a yoɓan ha ɓinguel ma jooɗo toon yettay amma kadi nde ɗum Allah hokki en ballal docteur Alaji Mamadou Bayro Fadil o ardi hunde man heɓani yimɓe no heeɓi fuu c'est kanko anndi ko o yoɓata enen ka en annda o heeɓi o nariɓe maɓɓe ɓe gaɗanimo prix mako oɗo yoɓa l'école bo ɓikko men ɗen jaaha ɗen jangga hannde duuɓi ko puɗɗiyago ɗo en nanay wala ko ɓikko man singi bo ko ɗumen noon jannginoɓe man bo noon jannginoɓe man bo ɗon janngina ɓe ɗon ngara ha ɗo en ɗon gaɗa reniji ma maɓɓe kamɓe ma dow ɓe ɗon getta nder belɗum fa enen ko en ñaña belɗum ɓikko men ɗon jangga alhamdulillah Allah tabitin ɗum amin Alaji Ahmad Pete wolwi Hamid Bello mbiyenma hannde dede ɗum kawte ɗiɗorje on kawri hannde ɗon tini do collège Adana man ɗo triknaɓe hannde ɓeɗon gaɗa bo ballal maɓɓe hakko larani kuje ɗuɗɗe ɓe gi hannde CGN bo gikku muɗum ɗon jaadi be maɓɓe kadi ɓe gaɗi jokkodiral ngal en giɓe bote muɗum hannde ko mbiyatjen ɗo ton ɗo jokkodiral CGN be collège Adana be dawla men en mbiyan ɗum hunde wonde en lattake kawtal botoriɓe deydey ko dawla men jokkidiri be Turki e deydey ƴamol ƴamɗaɗo Modibo Yali mi goto nder saare en woodi komi wiyata saare en nde en ɗon ha tinde ɓarte wetimma ɓarte gonɗen ɗo ko mbawata wiigo saare en bana enen wowɓe ñamgo lawandi en mbiyan ɓikkon man ɗo aran kam ɓikkon man tan mi sañjerego ngam ñamdu ɓe mbowiro na kayruɓe tawata na lawandi ha ton ɓe tawata ɗum man ɗo wala mo andete se saaro man digga ɓinguel man o andina ñamdu ɗo tan ɗum ñamdu jamanu o tawata toon ñamduji je ɓe ñamata hôtel
walli ha restaurant ji ɗum cangue bo to jotta kam to goɗɗo andi bana inde ɓikkon amin ɗo sey lawani ɗo keɓana ɓinguel man ko nawɗo man no mbiyata boye maggo palta o jogo ha ɗumani mako yake to nayi to goɗɗo andi palta kam nayi to sofni ɗuman to heɓay lawani kam bowno lawani kam en andi be ñamdu hotel kam no wayi to ɗum ñamdu kam en mbi l'école man ɗo ko mo yeehi ha maga andi en gaɗi saha to e bawaroɓe fodde ko ɓe mofta ɗo gam ɓe tammi woftugo goɗɗo ha sendira enen warɓe noon ha tefanin ma fodde ko ha cemmira be mbowiraɓe lawande woɗɗum oɗo ɓuray asa lebbi tati arani men ɗo saare man tan ko be ko ladde mbiɗon bana be wallinde palta ɗo ɓinguel man yaada gam paltaɗo a wala haaji haako a wala haaji ɗum a waɗa nder ndiyam to ɓe uni ɗo walla unandi yowa wodi gawri ɓe garanno ɓe una men da to ɓe lutti ha woyla ɓe unandi bana nane kam yake to neɗɗo wayde ɓe ni gaɗa kuƴa cuwa defa gawri man ni ni gaɗa ko unandi man ɗo saaro foti tasko e mbiɗi bukaɓe jata toon wata takko ha lebbi tati arani man ɗo fodde ko oɗo man no wowta ñamugo en mbi ñamdu hotel ɗume ɗum plantain ɗum guerare defaɗe janggo ɗum spaghetti be maaroɓe be sauce tomate walla be sayre walla be beeftek walla to salade ɗo ɓe ɗum mari entré a ummina ñaman a yara ndiyam a ñaama palta a wari wima nda salade waɗu entré beleri ɓe gaddanima plantain be ndele beleri ɓe loya timmi beleri ɓe gaddanima ko huro wondu feere ɓe ɗo nayi ɗo ɗum ñamdu hotel to min non ɗo aranon ɗo ɓinguel tan mi sinkugo gam reedu wowɗumande ɗo en pantuno saaro en wowgo lawandi amma na gotta feere wowgo la amma pinti e min man kam kanko wala ko wiyatanmo mi goto nder saaro en ko deydey ko lebbi tati arani on e ɓi ko mai bo to ummake yimɓe o sendiri ɓe fadde to o warti a tawa o majji sam o sañjata ko waɗi o sendiri gam ɓikkon ɗon ngelo so bia ɗum mbiya bawa jotta ɗon ɗum mbiya bawa jiɗi yaago ha o yata kanko on ɗo ɗo wonano sendita ɓeɗo ha o ewata fu wonɓe turki o ewata waroɓe yimɓemo bana sombana warno bana docteur miɗo liyom wari maɓe hurbiɓe woɓɓe fuu ha ton hakkille maɓɓe woni hakkille maɓɓe wurtake kamerun ɗo sam bana nder ɓeɗo viva ha nder adana ɓe ɗon weeɗa nder ton ɗo noɓe gurtoto adana ɓe jaha turki walli france ɓe fuu noon gewta maɓɓe to ɓe gari to nayi wato boɗɗum kam hunde wonde kam nayi nde hani yewtego nde hani bo nde wiyeta nde wiya ɓikkon man ɗo saaro man liggaɓe dow man nda lawol ngol ɓe tiiti kam ɓe jejjita kamgol kam lawol man kam ɓe jiiɓe ko ɓe tammi yiigo himɓe tammi yillago ɓe tammi yewtugo accu ko saaro man mbiyo anda ha ɓe jata ɗo ɗum hunde yeletede Allah hokki ɓe woɗi e fodde ko lorten en mbiya alamo ingénieur to woodi mo ewni amin ha ɓoggol min kosa ɗum nam en ɗo tokkitini taskara meɗen en mbi to wot mo yiɗi hande tawtungo en ha taskara ka ɗo o waɗa lamba ha ala mako ɗo lamba man 6 9 gotel 2 9 5 4 gotel 4 ɗo majum o foti o heɓa amin fodde komin maɓɓa taskara man bo min maɓɓan ka be 30 ay be jamdi 8 be reta banno mbirete luttani en hojomaji 6 ɗo e ɗon man ala jammat pette en nanɓe ko Hamidou Bello wi e kadi inaji ɗi o waɗi andi to goɗɗo dillan bo hande bana ɓiɓɓe man yimɓe ngelan wiya hande ko larani koltugal hande dede ko hani yimɓe waɗana ɓe ha hande nder boro maɓɓe ɓe dillida ɗo won bo tampata kadi hande ko larani ban paɗe bako nandani koltule maɓɓe ɗe ɓe dillidirta noon modi bo yaali mbawi ɓe koltugal ko ɓikkon marataje kam mbawi ɗo ɓurna fuu paɗe man ɓe marataje gam ɓe ngala haaje koltugal feere gam ha toon toɓe ɗon toon ɓeɗo ɓorni teni sport teni l'école teni ɓe ngala haaje limse ha ɓe jaaha babal feere ɗum nder saare ɓe goni nder saare man toon ɓe janggata toon ɓe ñamata toon ɓe mbaɗoto donc na wala fawne feere so limse maɓɓe je ɓe mari man tan ɓe moƴƴitinta be paɗe kam a heɓana ɓe paɗe puisque paɗe kam ɓe gaɗan sport ɓe gaɗan ɗume ɗo kam a maran haaje ɓe maran haaje amma kuje luttum kam ɓe maran waaleykum salam nam bisimilla ɗum moyjo nam derɗirawo dilli en ɗo mbiya nam aɗa tokkitini wolugo hande wala taskara kam bana ande paɗe suset mi ɗume ko nandi iren man wona taskara nam bisimilla moɗon Alaji Hassan mi tamba bisimilla waaleykum salam wolo min donnane on Allah barkiɗi noon
Itu sih version nawasan setomi dari yang dibentuk ini macam set ano. Bismillah. No inde igatu bismillah. Jawa min baldawo. Naam. Oh. Bismillah ma min don kedi. Naam. Yewtu min don nani. Oh. Hamid wolwone. Oh. Odon nani bismillah. ni heɓa on mi tindinodam kugal ngal famangal goɗɗum ñam yeeso ɓi kono fonɗo ɗum bo wolwone Hamidou. a yettama Diawro Baldawo monsieur le maire conseil municipal Guidigis bon ngal hewtete ngam ngal ɗona Guidigis tokka ngal lamɗo Guidigis walla lamɗo Yagoua a tawan kubaru on timmidingol sa Diawro to ɓuuri badade kam mo ɓuɗɗa badade lamɗo Guidigis en mbi walla lamɗo Yagoua. ok woni wala a yettama Diawro a sanama an ɓe zuriya ma fou waɗi min getti Diawro haaje homtini tammi o woni wala barakallahu fik Useko on gettama Useko machallah Useko yetti waɗi wa aleykum salam Modibo Yali présentant on oɗo yewnira ɗo Diawro Aminou Baldawo ɗo Baldawo wuro man ɗon ha leddi Guidigis conseil municipal RDPC président de sous-section ha leddi Guéreme donc on mbi a fernoɗo wara duwala ɗo ɗiɗi caalidi woɗi en gettimo baba ɓikkon jo on tan woodi ingénieur en ɗiɗo a poste télécommunication o janggi ɗon goɗɗo men wa aleykum salam bisimillah ɗum moye igate eyi an moye igate aɗo ewna nam inde ma be nokkure nde aɗo ewna bisimillah wolwo min ɗon nane o winoy min paamay boɗɗum daytu télévision ma ka Ouseni nam Aissatou lestin volume télévision ma walla bo daytoɗa daytu télévision ma seɗɗa heɓa pamren min ɗon hawsa jeɗɗi min ɗon gaɗa tarde nde CGN ɗum kawtal woyla lesdi Cameroun joɗigal maayo Vuri Douala ɗo dede hande ballal ko kawtal man ɗo waɗa ha nder lesdi Cameroun hawtade be hoorejo jogirɗo tugordu kawtal majum docteur Mamadou Bayro Fadil to a dayaki télévision ma ɗum waɗata ko nam e wolwo kadi dede no giruɗa ɗum hande ha ko larani yakeji jangguirle ɓikkon min ƴonititta e wallugo saaro en ha ko larani yakeji jangguirle man guingel janggugo nam e derɗirawo dilli e Aissatou en mbi en getti en paamay wuro ngoyowo nam bisimilla ɗum mayi ha ɓoggol nam ɗum moye jo igate salamu aleykum wa aleykum salam gawndere nam iga gawdere no inde bisimilla wolwo min ɗon nane assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ɗo darde ha hawsa jeeɗi ɗi Alaji Hassan min mo moɗon biyeteɗo Adamweri Mahamad Sali mo Fadou mo ɓe ɓuuri andego do Galaxy miɗon nana miɗon yi'a de hande ko kabdan toon communauté Grand Nord wiyete CGN e nden hande tiiɗal ngal tiiɗon haade de dokkiteɗon wakkati moɗon dow jone ndeɗo nde en mbowano waɗgo ɗum haade de boliɗe no keɓmi nanni ha ɗum ko keɓeten pistel hande man
wiyete adana e nden yiigode dey ba mo adani en wi en marana haaji yimɓe hikka ɗo yaran wato communauté de Grano yaran yimɓe ujunere e temeɗɗe nayyi hunde nde en tammakimo Allah yetti ena wakkati majum wala ka mbiyeten Allah warju ɓe barka ɓe tiiɗangal o tiiɗani en ha wato lawol communauté de Grano man ɗo Allah barkinin Allah ɓesdu ngam hande jangirde hokkata wato zamanuɗu ndu gonɗen jotta e nden ko mbawano wiigo deriraɓe hande jangirde to wala ka poɗɗen ha jahargal ngal titiɗen ɗo e jahargal man bo wala ko ɗum mari haaje yimɓe hawtugo wato en warta en wotuɓe wala layol wala sefude hakkunde meɗen wala julɗo en tana julɗo kanjum wato ko buka ha nder kawtal meɗen majum e onon tiɓɓe man ɗo bo wala ko mbawano wiigo ta wonde an ɗuuɗa Allah wallu on Allah ɓesdan on Allah waɗninadal hakkunde meɗen ɗo wato ɗum mara jalogal hafore mi yetti on mi barkini on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Adamu Galaxy min gettima min andi aɗon jahangal her lesdi Marwato mbiyen wakkere makkolo to ha Koza a yettama min kofni yimɓe Koza man fou kadi en mbiyama jaam Allah e kisal a yettama be watango taskara CGN hakkilo ha jaaɗa fou ndeni fou kadi min paami dede hande bindol ngol docteur Mamadou Bayero Fadil heɓɓi windugo himɓe ujunere e temeɗɗe tato ɗum nder lesdi Cameroun fou na hillamma collège adana tan kadi en getti bo hande be jaɓɓago ɓiɓɓe capanɗe jowo hikka ha collège adana. Naam bisimillah. Naam bisimillah. Yettugo Allah ɗum moƴƴi gatoy. Naam bisimillah. Bismillah min ɗo nana no indema Allah barkiɗine. Hasana ha Gidigis bismillah min no giruɗa jam koɗu men bismillah Hasana Modibbo wi ko marɗa haaje. Woɗi min getti. Naam. Woɗi min getti barka wodani am ha gonɗon fou. Naam. Woɗi fedde CGN yettima be waddugo hito maɗa hande ɓe cangal ngal gaɗanɗa yimɓe a yettama machallah. Sadu fami. Naam woɗi on gettama derɗiraɓe e Hamid Bello en kewti ha kempiɗinten hande taskara meɗen kaɗo ɗo hawtade be derɗiraɓe keɓɓe ƴewni en e nokkuje dayɗe ɓe en keeɓi en pamotiri be muɗumen en getti ɗumen ɓe en keɓay en pamotiri be muɗumen bo en jafnike kadi en mbiya ɗum aya o ma ɗum en mbiya weeyo woni heeway welgo haɗɗo kadi ɓurɗum welgo fou to ɗum WhatsApp ɓurata hoyugo famgo banno Galaxy waɗi ɗo kadi ɗo majum en getti jamaje foɗanɓe hande kaɗo taskara non en getti bo ardiɓe hande CGN ha ɓe goni fuu ɓe fuu maɓɓe kofnama kofgol kuuɓol kubdininigol kadi banno mbireten. Hamid Bello hande on ɗawama bolle ragareje gam taskara meɗen ɗo husiti yesso to jawmirawo jaɓi wakkati hoosi en wakkati hoosi en ha dande jumɓare warande to jawmirawo tawni en jaam en tammi yuɓɓingo taskara gotka gam garten ko bolwuɗen ɗo ɗo e ɗon man Hamid Bello yettama non noon en getti Alaji Hammadou Pette en getti Adamu ingénieur hawtade ɓe kowdiɗɗira mako Hawsa jeɗɗi yeɓoɓe Hawsa jeɗɗi ha woni fo en mbi ɗum jaam Allah e kisal. Salamu aleykum.
gonga